Mi salminiima banndam. Taw ko calminaali goonga gittuɗi, ina ngittumi e nder ɓerndam. Ngam feewde e ma, aan heɗiyankam, walla aan ndaariyanke e kala wonde haalande, walla nganndanɗaa hoore ma wonde e yeeɓande. Ko faati ɗo bannge TikTok, walla to YouTube, ma to Facebook. E kala heen to mbaawɗaa taweede, mboɗo yettu ma e darnde ma. Mbeɗa wasiyo ma noon, banndam. Mi wii ma tan e kala sahaa, e kala to mbaawɗaa wonde, yaa anndu, tinnoɗaa, mbaɗaa e nder ɓernde ma, ngoonɗinaa ɗum e nder nguurndam maaɗa. Tinno, wata janfo meeɗɗo hoolaade ma. Neɗɗo meeɗɗo hoolaade ma, walla neɗɗo kooliiɗo ma, tinno wata janfo mo. Neɗɗo janfiiɗo ma e aduna, tinno wata hoolo mo. Sabu haalooɓe ko nafata e Pulaar mbii, so tawii a tinii neɗɗo, a tintii neɗɗo, a tinniima e neɗɗo, a tinoyii caggal muuɗum, kanko neɗɗo o, o tinaani ma, o tinnaaki e ma, aɗa anndi o jogoraani tiiɗeede, walla a jogoraani tiiɗeede mo, walla o jogoraani tiiɗeede ma. Ɗum noon, holno mbaɗta? A tinan, a tinnoto, tinaa hoore ma, tinnoɗaa e hoore ma, nganndaa Allah hokkataa luɓat, so délai timmi tettat. Ayi, kala ko meeɗi wonde ma meeɗ nattude wonde. Ay, dente ɗiɗi pusat, haalooɓe e ndeƴƴat, ko weli ko softat, ko sofi ko nattat, ndeke ko wuura ko, koko maayata. Ko ɗum waɗi noon, banndam, innama aadee o timmaani, mo timmaani noon waawaa tiimde, mo timmaani tiimaani noon waawaa timminde hay huunde. Timmi tiimi ko Allah, ko kanko woni timminoowo kala geɗe. Wadde holko hattuma yowitaade e Allah? Gooto o, ko heddii ko, ko yimɓe ɓe. Yimɓe ɓe ko goonga, ko kamɓe ngondetee. Kono banndam, tinno faam ko kamɓe kadi ndeenetee. Sabu so tawii a ƴettii serdu reedu ma, a ƴeewii, a ƴeewtindiima, a tawii alaa fof mo mbaawɗaa halfinde oɗo serdu so wonaa neɗɗo mo kooliɗaa. Banndam, anndu de neɗɗo mo kooliɗaa, mo kalfinɗaa serdu ma o, kanko ne won mo hooli e nder oɗo aduna, haa o waawa ittude serdu ma o, o halfina wonde on mo hooli kanko ne. Ko ɗum waɗi, banndam, giɗo mo ɓeydantaama yiɓɓe e gaño mo waawaa bonnande ma haydara, aɗa waawi fonndude ɓe. Giɗo mo ɓeydantaama nafoore e to bannge gilli, to bannge giggol, hay huunde alaa ko waawi nafde ma to bannge gilli, alaa ko waawi ɓeydude ma to bannge gilli. E gaño mo ngannduɗaa wadde waawaa bonnande ma haydara, o ɓeydanaani ma gaño hay gooto, wonde fonnduɓe. Sabu giɗo mo ɓeydaani yiɓɓe, so ɓooyii ne waawi wontude gaño, gaño mo ɓeydaani añɓe, so ɓooyii ene waawi wontude giɗo. Ndekete ko ɗum saabi yiɗde wiyeteede ko wiyetee ko ine muusi, ko goonga. Nde wonnoo kañum bettat, so bettii neɗɗo o heewi ɗum ko foolde. Haalooɓe ko nafata e Pulaar noon mbii, so neɗɗo bettaama, ene heewi fooleede. Nde wonnoo yiɗde ko kañum ɓuri neɗɗo o doole.